Kan diina ɗon, o tabintinna en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Walli fino ɗo, yo Allah yurmen e yurmina on, o jokki kana en e nooneeji ko yimɓe yowitiiɓe e gaburuuji, fawiiɓe e waliyaaɓe, tanƴinori ɓen ɗon woni ɓe e toragol, barkinorgol, ɗaɓɓirgol huntugol haajuuji. O addani en mise moƴƴi e muuɗum, holli en wonde ɓen ɗon, ko ɓe woni e waɗde ɗon kon, ɓe sikkay ɗum na shirku ma, kamɓe ɓe anndaa, ɓe sikkani ɗum ko noone e noone toragol Allah. Kono ɗum ɗon e ko shirkaynooɓe law ɓen, ɓe naataano Lislaam ɓen, no ɓe gerda e noon on ko gootum. O addani en ɗum, o dallinani en ɗum kadi. O noddi karamakooɓe Lislaamu ɓen e lamɓe julɓe ɓen, yo ɓe eto no ɓe sansira ɗum ɗo, yo ɓe waylu ɗum ɗo, ɓe anndin ɗo, awa yimɓe ɓen ɗum ɗo naa ko moƴƴi koy. Waɗi si tawi huunde no waɗeede bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, yeeso mawɓe, yeeso fayɓe, hay gooto innaali ɗum ɗo moƴƴa, fayɓe njanɗida e ɗum ɗon, ɓe inna e ɗum ɗo naa ko boni. Si ɗum ɗo bonno ɓen amen wattaano ɗum, maa ɓe wiyat ɓe fankataano ɗum waɗee yeeso maɓɓe. O yewtuno en ɗum, o anndini en haray karamokooɓe buy e karamokooɓe Lislaamu no dartii ɗum, fenni ɗum, holli, ɓangini wonde ɗum ɗon ko shirku non. O lintani en e maɓɓe, on Cheikh Islam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim, Cheikh Muhammad Ibnu Abdul Wahhab, Cheikh Muhammad Ismail Sanani, Cheikh Muhammad Ali Shawkani, e waaɓe no ɓe wayi. O wi ɓee ɗoo, ɓe dartino ɗum moƴƴi non, ɓe haɓi ɗum hawre, ɓe windi defte muuɗum, ɓe acci ko jannge. En arno haa ɗon, mo addani en ɗo konngol Imaamu Shawkani, ko o yewti kon fii ɗum, yowitagol e ɗii gaburuuji e wonɓe ka gaburuuji ɓen, fii huntugol haajuuji muuɗum, torora ɓe, maa toroo ɓe kamɓe. Wa fi dhalika yaqulu al-Imamu Shawkani fi Nayl al-Awtar, ko e ɗum ɗo o almaamiijo julɓe ɗo, koohoojo, karamokoojo kummaluujo, Imamu Shawkani, himo maaka, himo wowla ka deftere makko wi'etee Naylul Awtaari. Ɗen anndi deftere ɗo, hinde wooda, no fanɗi e galle ka yahata hara nde alaa. Bibliothèque ɗi no heewi tan nde deftere ɗo, Naylul Awtaar. O wi'i, wa kam no foti, emba no ɗuuɗi, kadi sara ko reɓi, sara ko yahugol, ko mole molennagol haa hewtoya. An tashyidi, gaay townugol, abniyatil quburi, gaburuuji, e maadiiji gaburuuji ɗin, wa tahsiniha, e moƴƴingol gaburuuji ɗin, labina ɗi, waɗa ɗi kaaro, maa pentira maadiiji majji on, maa cuɗa ɗum, ñeña, maa waɗa ampulji e muuɗum, fotina, labina, waɗa fuleerji takko muuɗum. No foti ko ɗum ɗon ko pooɗi addi min mafasida boneeji. Ko yalti sabu ɗum ɗon hewti yimɓe ɓen tanaaji e boneeji albala'uji. O wi yabki lahal islamu, lislamu no wulla ɗum. Ɗin boneeji, ɗi wullini lislamu. Lislamu wullay si tawi goɗɗum ngo rewama ko wona Allah. Si shirku waɗama, si bid'aaji waɗama, si geddi waɗama, lislamu wullay. Ko tashbih, lislamu wona neɗɗo. A yahata fotta lislamu no ara. Kono ko nandingol nde wonno shariyaaji ko lislamu wallini kon. Tugal lislamu ɗen, méthode lislamu on yiɗa ɗum ɗon few. No toŋi, no haɗi. Ɗum no wayi o nandini jooni, no wayi wa neɗɗo o haɗa huunde, tawa nde welata mo few. No gasa nden huunde, si nde waɗaama, nde nawninay mo, maa nde sonjay mo, o yi'a ɗum non no waɗee, tawa alaa ko waawi, o wona e wullugol. Wi ko non, yani lislaam ɗum ɗo no metti lislaam. Ɗum ɗo pooɗi addani lislaam boneeji ɗuuɗuɗi. O anndi si jooni hara gaburu mahaaka labinaaka, no heddi ɗum ko ngayka. Ma ay si untaaki woni ngayka, no heddi qabru on ɓamol ngol no wonirno non. Fayda goɗɗo o teddinta ɗum koy. Haray mawnaaka ɓerɗe yimɓe ɓen, wasi tawi ɗum ɗon labinaama, moƴƴinaama, paraama, fotinaama haa. Ko ɓerɗe yowitoto e qabru moƴƴinaandu, labinaandu, ɗe yowitataako e qabru ndu dankaaka. Ka, sikki alaa e muɗum. Ko pellet. O wi ɗin boneeji, ɗi ɗum pooɗi, min haano e majji, i'tiqadul jahalati, fiɓugol ɓe yimɓe majjuɓe. Jahalati ko jam'u jahil. Yimɓe majjuɓe ɓen, ɓe annda hay fus, jannga bihi basiran. Ɓe fiɓugol laha wona ɗin qaburuuji ɗon e wonɓe ton ɓen, ka i'tiqadil kuffaari, wano finde heeferɓe ɓen, lil asnaami, ko ɓe fiɓunoo ka sanamuuji maɓɓe. Wa a'zam min dhalika, wurinno ɓee ɗoo no fiɓi, ɓuri ko ɓee to fiɓunoo kon ka sanamuuji. Ɗon ɗoo ko bone moolanaaɗo. Fa zannu, ɓe sikki kamɓe ɓee ɗoo majjuɓe, annaha, wonde ɗii qaburuuji, qadiratun, no taaganaa, no waawi, ala jalbi nafi, pooɗugol nafoore ɓannana ɓe, wa daf'i darari, e duñugol lorra, pottina hara lorra kan hewtaali ɓe. Fa ja'aluha, ɓe waɗi ɗii qaburuuji, maqsadan, faandaare, ka faandetee li talabi qada'il hawaaiji, fii ɗaɓɓugol huntugol haajuuji. Jogiiɗo haaju, haaju on ŋati mo, maapini mo fii yo haaju on huntowo, no dogude fur haa hewtoya qabru on. Allah waɗanan huunde kaari ɓurɓe sinduɓe ɓen. Allah waɗanan huunde kaari, huntanan o haaju an ɗo, barki ɓe beliiɓe ɗo. Barki ko yiɗuɗaa ɓee ɗo kon, barki ko teddinɗaa ɓee ɗo kon. Allah huntanan haaju no felliti, si du'iki ka mun to, e si ari haa hewti ka qaburu ɗo du'iki, ɗum naa gootum. Ɓee ɗo jaasi, sinda, mani ɓe sinda ɓee ɗo. Edi arooɓe inna kaari mi ari, miɗo maapori huunde kaari, walla yandi, huntanan ɗum ɗo. Si a huntanaa lan ɗum ɗo, ɗo ara mi alaa ko wallan mi. Ɓe waɗi kadi malja'an ɓaarorde, fattorde, li najahil matalibi fii e daɗugol ɗaɓɓirɗe, maanaa heɓugol ɗaɓɓirɗe. Najah ko ɗaɓɓugol huunde heɓa nde. Ɗum wasi tawi lekkoljo on o admi, o heɓi ko poinji ɗaɓɓaandi, ɓe innay najaha, najah. Si tawi docteur ɓe, ɓe opéri goɗɗo, ɓe resisi ka opération, ɓe inna najaha at-tabibu fil amaliya al jirahiya. Docteur jo on o gañike, o resisi ka opération ɗo. Ɓe waɗi ɗi gaburuuji ɗo wonande, yani maapareeji ɗin fii daɗugol ko ɗaɓɓi yo daɗu kon, ko huli haa no faala yo daɗu kon, ɓe waɗi ko ton dogetee fattoyee. Si ko faalaaɗo heɓude, ko ton yahata ɗaɓɓa yo heɓu. Si ko hulɗo fii yo daɗu, ko ton o dogata, o ɗaɓɓa fii yo daɗu. Wa sa'alu, ɓe tori, minha, ka gaburuuji ɗon, ma yas'aluhu al-ibadu, ko jiyaaɓe ɓen torotoo kon, min rabbihim, immorde e jeyɗo ɓe. Ɓe tori ɗii gaburuuji, ko jiyaaɓe Allah laɓɓinɓe ɓen torotoo Allah. Ɓe tori ka gaburuuji ɗon, ma wonɓe ka gaburuuji ɗon, uddital arsike, e cellal, e heɓugol jiibi, e heɓugol laamu, e heɓugol teddungal, e heɓugol sonnaaɓe moƴƴuɓe, feewuɓe. Ɗum ɗo fof kala ko jiyaaɓe Allah, laɓɓinanɓe Allah ɓen toroto Allah kon, kamɓe kadi ɓe doga haa ɓe hewta ka kaburuuji ɗon, ɓe toro ɗum. Wa shaddu ilayha rihala, ɓe haɓɓi dolle e saakuuji, ɓe dogi yahugol e ɗi kaburuuji fii duumagol ton, wonoygol ton, rewa Allah ton. Wa tamassahu biha, ɓe ari ɓe woni e memugol maadiiji ɗi kaburuuji, fitta conci mum ka kaburuuji ɗon, barkinorgol. Massa. On yi'ay seeɗa yimɓe ɓen no yowiti e piiji memeteeɗi ɗin, yi'eteeɗi ɗin. Wano ka suudu Kaaba jooni, on yi'ay yimɓe no yaha no ƴetta conci mum ɗin, fofa. ka maadi suudu Kaaba. Sonnaaɓe ƴetta tiggaaje mum ɗen, ƴettana, fittanan ɗon. Si tawi kanko ronko hewtude, o buga ɗo tiggaare nden, ɗimmojo makko hewtu ɗon, on ɗon fitta. O adda, o ƴetta ɗon, o fitta ka yeeso makko, o tiggo, kanko mo anndi jooni haaju makko feewi. E nokkeeli goo kono, min yahi Quba, min naɓi hajjiyankooɓe. Jooni non ka sonnaaɓe ɓen naata ton ko yaar haa gaani ga, an gorko on daroɗaa, habboɗaa ɓe. Sonnaaɓe ɓen, min yi'i sonnaaɓe ɓen ɓe wonoy ton, ɓe yalti haa ka dambugal, min kadi ɓe fof ɓe doga ɓe yilti ton. Ɓe naati nder ton. Ɓe neeɓoyi, ɓe neeɓi, min maapi haa min sonnaaɓe goɗɗo, mi yahi innana min ɓe yo ɓe ara. Tawi ɓe ari, min anndi, min ni, "Ah, on ari, mi yi'i on hayni, mi na ono yaltuno haaɗa?" Ii, ono yaltuno haaɗa. Ɓe yi'i on doga kadi naata, ko ɗum waɗi? Ɓe ni, "Ko goɗɗo ari yeeti men ɗon, menen men fittaali ka fittetee ɗon. Ko men yahi no men tawi tugalal goo no ɗon yimɓe fof, o ɓe no adda tiggaare mum no fitta ɗon, menen kadi ko ɗon men dogi men e fittoygol." Ɗum e tamassuh, yani majjere, anndaa e huunde. Jooni non, ɓe karamoko ɓe hulata Allah, ko ɗum ɓe woni ɗaynirde yimɓe men. On anndi fayda ɗayniraaɗo fii Allah o, o ɗaayay koy. So annda, o innama dow sa waɗi huunde ka dow ɗum haray ko tongu ma naatugol aljanna o ko a mayde. Inna ka gorol ma a naɓay, a naatoy aljanna ka gorol ma 60, ka dewol ma 60. A hasbataake few. On tigi jannga annda hay huunde, ko human binne ko ni, ni nalaniijo. Ah, ɗon sina Allah walli ma ko ɗon o nangata. O jogo haa satta. No wela neɗɗo o heɓugo njoddi buy hara o yangaaki. Ko ɗum ɗi laawi laawi, ko ɗon ɓe ɗayniri yimɓe ɓen, ko njoddi ɗuuɗundi ɓe wallini e hoore golle fanɗuɗe. E kadi woɗaaji fayda alaa. Ɓe wi'a kala ko waɗɗa e bone, sa wi tun huunde kaari laawi haa sabba kaari haray gasi. Ah, ay ɗum ɗo no weli jokkude koy. Fayda alaa woɗa, hatta waɗa zina, hatta fena, hatta ɗumannoɗa. A yahi haa woɓɓe inni menen, karamo ko amen. No jogii magasinji baraaji ka laakhara. Kala jokkuɗo ɗo wonɗo ka laawol amen, si tawi o ñawlike yimɓe, o yoɓaali, si o tooñi yimɓe, si o waɗi ɗum ɗo, o waɗi ɗum ɗo, yawmal qiyama e hewto en toon tun. Kala mo ka men sotta e magasinji ɗin, inna awa, ko homɓe wonno ka laawol? Ko menen, are ɗo, homɓe ñawlino? Ƴette ɗo, ko ɗon ƴettete yoɓe yimɓe jogannooɓe haqqeeji ɗin fof. Eyi, ka si ƴette sojo nani ɗum, ko ɗum o watta. Ko wakkila go henna jooni, ah, ɓay, no woodi yoɓooɓe. Ene on tigi ñawlo. Si tawi jooni goɗɗo innima ɗo jooni, kala ko ñawliɗa, si lewru maayi, min mi yoɓay. Inchallah, hay so faalno ka ñawlaade, o ñawloto. Ka. Ko ɗum ɓe ɗayniri, anndi toujours, ɓurɗo ma ganndal no waawma manipilude. Allah walla ɗo hara ko huloowo Allah. Sina ɗum mo waawma ɗaynirde telen ka o ɓurɗo ma ganndal ɗo. Ko ɗum ɓe waɗi, "Wa tamassahu biha", ɓe yahi e fittugol, mowlugol ɗum ɗon, memira juuɗe ɗen fitta ka yeeso muɗum, ma fitta ka ɓanndu muɗum, ma ƴetta conci mum ɗin fitta ɗon, awa inna ɗiɗo jooni sa watti kadi ara alhamdulillahi. Wastaghathu, ɓe faabinori ɗiɗo qabruuji. Wa bil jumla, tigi on ka raɓɓinɗinnugol, globalement, innahum, no kamɓe, lam yada'u, ɓe accaali, shay'an, huunde, mimma kanatil jahiliyatu taf'aluhu bil asnam, ko tawata majjiyanko no waɗayno ka sanamuuji muɗum, ɓe accaali, illa fa'alu, sina ɓe waɗi ɗum wurin, ɓe ɓeydi e hoore ɗum kadi. Ko ɗon woni ka raɓɓiɗi ɗon. Kala ko majjiyanko, yimɓe wuurnooɓe ɓen ado l'islam, rewaynooɓe sanamu, kala ko ɓe waɗayno ka sanamuuji maɓɓe, ɓee ɗoo jokkuɓe wonɓe rewde, ɓe wonɓe ka gaburuuji, kamɓe kadi ɓe waɗi ɗum. Bal ɓe ɓeyditi hay ɗum. Fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Enen, ko Allah jeyi on, en ko ka Allah yiltoɗen, en mbaɗu no hawni. Wa ma hadha al munkari shani'i wal kufri al fadhi'i, wondude non e ko añini, ko boni ɗo, keeferaagal kaanugal, fadhi', ko hulɓini, ko boni, kaani. Wondude e ɗum ɗo, la najidu, fayda en heɓata, man yaghdabu lillahi, mo no tikkana sabu Allah, mo no tikkira sabu Allah, ɓay Allah yeddaama, tikkira sabu ɗum. Wa yagharu, o hira, Hamiyatan ka reenugol liddiini wona diina alhanifi newi ka kan. La aliman wona gando, wala mutaalliman wona taalibajo jangowo, wala amiran wona lanɗo teri, wala waziran wona ministirjo, wala malikan wona ruwa, lanɗo laamu ndondi. Goto fayran, on terti. En yiyata monotoɗo ɗum ɗo ko wona waɗede kon sabu, hara ko sabu Allah monini mo. Ndaari Allah no yedde. Ndaari shirk, ndaari keferagal. Ala hirɗo. Woni hirgol ko yiwgol hunde tawa wakkilaki on. Joni e hirgol si goɗɗo yi joni sagata no salmina ɓeygu mum, no fijira ɓeygu mum, no lunno ɓeygu mum, ɓernde falte fettude. Ɗum wiyete gayra. Al ghira, awil gayra. Goto. Fayda, diina kan ala avocat. Ɓen jokki haaji mum, mo tertoto ɓe ton haaji maɓɓe. Ɓe jokkoto. Woɓɓe ko ɗum, yani ɓe tawata no andi ɗum ɗo moƴƴa kono, ɓe laggoto, ɓe yiyay. Ɓe jokko. Si a yii ko boni no waɗe, a fanki bude. O gasa han Allah walle go yaran a yanale bone. Kono ɓiɓɓe ma, taniraɓe ma, tantiraɓe ma, no gasa woɓɓe ko hawra e mum ko. Si yaajoyi tun, wono e haɗoɓe ala, kar han ronkata, raɓirde. Wa qad tawarada ilayna min al akhbari, o wi gonɗi joli ari ka amen ɗo immorde e khabaruji, ma la yushakku ma'ahu, ko tawata ɗum sikke yadata e ɗum ɗon, sikkitatake few, anna kathiran, andu ko heewi, min haula'i al quburiyin, e ɓeɗo jokkuɓe, ɓe wonɓe ka gaburuji, jokkuɓe gaburuji ma, rewoɓe gaburuji ɗin, barkinotoɓe gaburuji ɓen, wonde ko heewi e maɓɓe, aw aktharuhum, walla wurin ma ko ɓuri ɗuɗde e maɓɓe, aw aktharuhum, ma ko ɓuri ɗuɗde e maɓɓe, idha tawajjahat alayhi yaminun, si tawi fewti e maɓɓe wondore, yo ɓe wondu, min jihati khasmihi, immorde e sengo mo o woni e yeddondirde on, dokudude on, halafa billahi fajiran, o wondira Allah hara ko fenande. Fes, wa idha qila lahu ba'da dhalika, si o wi'ama non ɓawo wondiri Allah fenande, wa innama ikhlif bi shaykhika, wondiri ceerno ma, wa mu'tagadika, o mo fiɓuɗa alwali, waliyu fulani kaari, kaarijo mo fiɓuɗa on wonde on non ko waliyu, kaarijo wondirimo, tala athama, ɗon o tomo tamanno, o ette ettenno, wa talakka, o salo, on tala athum, wala o wola haala ka feeña, o talakka, talakku ko ɗum woni, ɗum woni ko, ha bela, joni, ɗum anne, eh? O aba, o salo, on tuma ton wa atrafa bil haqqi, o qiri to gonga, tigi tigi on haray, ɓa hewti ɗon joni haray, ene, ko non Allah muuyiri. Kono wakkilata ko wondirgol ceerno makko fenaande. Baynama si ko wondirgol Allah, billahi wallahi mi memali. No yaawi, aha, ko wondiri ceerno ma. Watan sasiri, wondiri ceerno ma. Tigi tigi on haray, ene, ɓayna on tigi fenu. Haray ɗo, murannu ko ni ɗum annori. O andi ɗo ndaare moƴƴi no yewtiri. Ɗo o yi'aali. O wi khabaruji ari, o yeetama wonde ɗum no woodi, no woodi ɓe tawata. Si tawi o porondiri e goɗɗo, joni tawi ko be o wonda, o wi'ama wondiɗo, sa joganaki o. Tawajjahat alayhi yaminu min jihati khasmihi. Mo woni e porndirde on, wondore fewtimo joni, on ɗon wimo joni o wondu, ɓay seede ɓe ala, inne joni a yo wondiɗo. O wi ko heewi ko nge ɓe jogitiɓe, humiɓe e yimɓe wonɓe e gabruji, ma yimɓe wuruɓe, karamakoɓe maɓɓe. Si ɓe innama ɓe wondiri Allah, ɓe wondiri Allah rago fenande. Yamin fajir. Yaminun fajiratun. Wondore bonde, murtunde, wondunde e bakkatu. Mo wakkili, ɗum na probléme. Billahi, wallahi, tallahi, waɗali hunde kaari. Ene wawi dey duul way. A o fenay. O wowli noon, o inni barki ceerno an kaarijo. E ɗon haray ɓe fof ɓe jaɓi. Si woni sa wi a sikkitoro ɗon kadi ɓe ne, e, way. Ko no faalɗa kadi waɗane? O woniri ceerno kadi, ko no kadi? E, sa feƴƴi ɗon ko ɓe yana e ma. O waɗi yani o hewti ka plafond. O woniri ceerno kaari. Karamo kaari, waliyu kaari, o woniri on, o wiya kadi e sikkitoro ɗon no. On ɗaɓɓata hannde kadi. Woni hannde kadi na an e hakkunde ma e makko. O hakkunde ma e jama o. Inna ha, yani jooni a horaaki ceerno kaari ne. Kono ka Allah ɗa, ɗum ko sama kala. O wawtanoma. O billahi wallahi, fenade, ɗum ko sama kala. O ittir ɗum kooƴe. Ko Nescafe on kañum ma ataya on. Subhanallah. Ndaari, shirku hombo ɓuri ɗum ɗo? A mawningol goɗɗo sengo dow ko mawniɗa Allah ko. Goɗɗo wondira Allah tawa ɗum ɗon hakkitande ma, ala teddina ɗum ɗon. Kono so wondiri goɗɗo goo, ceernojo mo hooliɗa on, on ɗon aray, a lanni hoolal, a jaɓi few. Wiya shirku ɗum na shirku. A mi anda, an a anda ko woni shirku. Wa hadha min abyani al-adillati ad-dallati ala anna shirkahum. O wi ɗum ɗo no jeeya ko ɓuri feeñude e dalilji tindinaɗi wonde shirku maɓɓe on. Kadi balaga gonɗi hewti fawga shirki, sengo dow shirku man qala on wi'uɗo, "Inna Allaha ta'ala thani ithnayni." Allah towɗo on ko ɗimmo e ɗiɗoɓe ɓen ka Allah. Ko Allah ɗimmo on, aw thalithu thalathatin ma ko tammo e tatoɓe. Ɓe ɗo, ɓay ɗum no tabiti, na wigo si tabiti. Ɗum ɗo no tabiti. O wi ɗum ɗo ko dalil ɓurɗo tindinde, wonde shirku ɓe ɗo on feƴƴitoyi, wontoyi sengo dow wiɓe Allah ko ɗiɗo. Ma wiɓe Allah ko tammo e tatoɓe, ko Allah ko tato. Ko Allah e Isa e Ruhul Qudus. Thalithu thalathatin, tammo e tatoɓe. Ma wiɓe Allah ko ɗiɗo, ko Isa, Allah e Isa. Ɓe ɗo shirku maɓɓe on feƴƴiɗo. Taw ɓe ɗo no waɗi Allah ɓuri tato, ɓuri nayo, ɓuri njowo, ɓuri 10. Ɓe ɗa laawol maɓɓe ngol, ɓe, ani karama ko maɓɓe, ko wi wo ko ɗum. Allah no wiya goɗɗum ɓe nanono. Kono si ɓen no wowli haray ko ɗum ɗon. Ɓe ɗa kadi no jogi ɗum, ɓe ɗa kadi no jogi ɗum, ɓe ɗa kadi no jogi ɗum. Woni Allah ɓe njelo. Goɗɗo anda, limatako. Wa ya ulama ad-dini, wa ya muluka al-muslimin, ko onon yo karamo ko ɓe diina, ko onon yo lamɓe julɓe. Enen, ayyu raz'in ma ayyu ruz'in lil islami ashaddu min al-kufri. Ko musiba hombo rusu, ko musiba, ko tana hombo ɓuri, tana hombo l'islamu heɓata, ɓuri tana keferagal. Ɓuri askintinniɗo e l'islam yo waɗu golle keferagal. Ko tana hombo l'islam heɓata ɓuri ɗum. Ne karamokoɓe julɓe, ne lamɓe julɓe. Wa ayyu bala'in li hadha dini adarru alayhi min ibadati ghayrillah. Ko jarrabuye hombo ka diina ɗo, e nder diina kam, ɓuri lorrude diina kan, edi rewgol goɗɗum go ko wona Allah. No woodi jarrabuye lorra, ko lorrata l'islam ɓuri rewgol goɗɗum go harna Allah. Ala. Wa ayyu musibatin yusabu biha al-muslimuna ta'dilu hadhihi al-musiba. Ta'dilu hadhihi al-musibata. Ko musiba hombo, ko tana hombo, ko albala'u hombo heɓata julɓe ɓen, tawa himo fotondiri, himo yelɓindire, himo eɓɓindire e o musiba ɗo. Ta'dilu ko wongol gore, wongol yeru, wongol ko fotata e o musiba ɗo. Ala. Wa ayyu munkarin yajibu inkaruhu. Ko bone hombo waɗɗi dartagol yedda inna ɗum ɗo ko bone, in lam yakun inkaru hadha shirki al-bayyini wajiban. Si tawi yeddugol o shirku ɓanguɗo ɗo waɗɗaki. Si ɗum ɗo, o shirku feeñuɗo ɗo, si tawi waɗɗaki yeddugol o ɗo, dartagol o ɗo, haɓugol o ɗo, haray ko on, ko munkar hombo haɗeten. Ɗum ɗo no ɓuri yargol beere. No ɓuri waɗugol zina. No ɓuri ñaamugol riba. No ɓuri laamagol tooña. No ɓuri sokkugol goɗɗo. No ɓuri piigol goɗɗo. No ɓuri ɗum ɗum fof. Shirk alaa ko fotata e muɗum ka bone, ka bakkaatu, ka tikkingol Allah. Alaa. Laqad asma'ta law nadayta hayyan, walakin la hayata liman tunadi. Walaw naran nafakhta biha adaa'at, walakin anta tanfukhu fi ramadi. Intaha kalamu Shawkani rahimahullah. O hombiri ɗum ɗo kanko Imamu Shawkani haala makko. Wandu no fof ko haala Shawkani kanni. Wona haala makko kanko walli fii ɗon, Sheikh Saleh Al Fawzani. Wona haala makko kanni ɗum ɗo ko ko o eggi kon. O hombiroy ɗo kanko Imamu Shawkani yewtere makko, ka o addi e gimol ka goɗɗo wi, "Laqad asma'ta law nadayta hayyan." Gondi a nani ni ko wowluɗa kon, nani ki accir ni wowlugol, si tawi ko wurɗo wowlanɗa e. Walakin kono, la hayata liman tunadi. O mo wonɗa e noddude wuura kori, o mara ngurda. Ɗum ɗo ko misal, si a wowlani goɗɗo mo jaɓata, mo faamata. En lagadi asma'ata law nadayta hayyan. Ko wowluɗa ɗo, ɗum ɗo yoni, si tawi ko wurɗo wowlanɗa, ɗum ɗo are o nani. Te tampi hoore ma, ta ɓeydu ɗo hannde kadi. Kono, o mo wonɗa e wowlande kori o wuura. Yani no wawi, yani mana o jaɓata, no wawi wa sawi ko mayɗo wonɗa e wowlande. Hakken ko o sali, ko uddi noppi makko ni, no woodi woɓɓe goo ko wowluɗa o, no wawi wa hayre. O wi, "Walaw naran nafakhta biha adaa'at." Si ko yiite wuttuɗa, nge huɓɓa, nge jalba. "Walakin anta tanfukhu fi ramadi." Kono an ko ndondi wonɗa e wuttude. Ko maana si a yangade ko tawata nafata, ko ni ɓe wowlirta. Si ko yiite wuttuɗa, nge huɓɓa, nge jalba. Kono sa wutti ndondi, ko neɓuɗa wuttude, huɓɓay, huɓɓata, jalbay, jalbata. Nden si a noddi wurɗo, o nanay. Ɗon si a noddi mayɗo, o nanata. Awa ɗo, o wowli, o etike. Si tawi enen wona ɓe waajede ɓen, ko en wurɓe, en nanay ɗo joni faamen. Ka, jaɓen. Kono si tawi koygol, no, ko haala wahabiyankoɓe ni terte ɗo yande. Wonɓe contre meɗen. Eyi. La hayata liman tunadi. Kono koye nder ɗum wode jaɓu. Alhamdulillah. Kono no wodi woɓɓe go tentiniɓe tawata ko ngesa mum banni, no waɗi yimɓe ɓe ngesa, no manipilude ɓe, no ittinde ɓe, no wadde piiji ɗin fuu ko faala o. Ɓe jaɓata ɗum few. Bal no woodi e maɓɓe, wallahi. Ɓe tawata si ari ka galle taalibaɓe muɗum, taalibajo on yaltay accida karamokojo on e ɓeyguli mum ɗi, o waɗa ɓe ko o faala, hara ɓe fof ɓe welti. Kanko taalibajo on mo andi jon galle on, mo andi oɗo karamoko makko arɗo pellet, ko kañum e rewɓe mum ɓe wondi, no ɓe wondita noon kamɓe. Hemo andi ɗum mo welti, mo inde ɓe, mo waɗade ɓe barki. Rewɓe no feeti, no wakkili, no yo karama koye ɓe dankodiri moƴƴi. Ɓayne si ɓe ɓiɗɗo heɓi keɗo ngon ɗon haray ko woni waliyu. On ɗon woni, on sikka ɗum ko sama kala non. Wallahi, koko waɗi. Hara ɓe welti, debbo on no welti. Moodi makko no welti, no andi, imo jeendude e karamoko makko. Kono gasi ɓay ko karamoko makko, ɗum non probléme ala. Na ɗon hatti. Ko ɗon hatti manipulugol goɗɗo, haa inna jooni hay ɓeyngu ma si mi yiidi e muɗum, haray on malama on fu. Goɗɗo hoolinooɗo ɗum, ko kanko sifa ni. Alimu Faal, wallahi. Karamoko makko iwi, ɓe iwi ka hoɗo ngon ka ɓe woni ɗon saare nden, woɗɗoni seeɗa e Dakar. O ari, so ari, ara hitaande laawi ɗiɗi. Ko kala ko taalibaɓe mari kon fuu, ko ɓe ƴettu ɗum ɗon ɓe jonnamo, o yaha. O wonta kadi lebbi jeego, o ara kadi, o soña. So ari kala, o aray ka oɗo taalibajo wona balɗe tati, masala, ma balɗe ɗiɗi, o yaha ka oɗa balɗe ɗiɗi. Ko non o woni yaarde lewru. Kala ka o hewti, haray ko kanko e ɓeynguuli ɓen ɗon ɓen wondi. Fof ɓe pottoto ɗon taw. Ɓe accida karamoko e ɓeynguure nde. Jooni noon kanko on ɗon, Aliou Fall, tawi miɗo janngina mo Burda, firna mo Burda e Bana Soad, defte luga e ɗum. O heɗi noon Moustapha Gueye en, ɓen ɗon yewte fi sunna. Haa o jaɓi, o yalti e ɗum ɗa fees. Ceerno makko aroyi. Ka suudu makko waɗi ɗon fantere, yani chambre ngo ko tun ni ka takko dambugal, o waɗi maadi. Jooni sa ari ɗon, a feƴƴata ka ɓeynguure ga. Ceerno aroyi, o werni ɗon ceerno. Ɗa jooni ko fayɓe makko worɓe ɓen, ko ɓen addanta ceerno ko ñaama. O yi'aali sonnaajo hay gooto. Changement waɗi ɗo. O woni ɗon balɗe ɗiɗi. Awa taalibaaɓe luttuɓe nun nani innde karama ko ari ɗon. Ɓay ɓe ari, o inni, "Ittinan, ittinan ɗo, ittinan ɗo. Oɗo kam halkike, oɗo halkike few, oɗo halkike. Ittinan ɗo." Ɓe yetti mo ɗon kisan ɓe ɗaɓɓi. Ton ɓe jokki, kamɓe hooli ɓe, ɓe jokki. Ɓay, o ŋata junngo makko, o inna, "Emba, emba, emba, emba." Neɗɗo no yaha wona mummunte, wona bulawu, wona fus. Wi hari jaka sinda nayi ɗin hari. Sinda gertoɗen ɗum dontonal kan jaɓata dontonal kolal ara ɗon. Dampinira ɗon ɗo ko singal wawama kono. Yani ɓe ɗo, wallahu musta'an. O wi ko ɗo haala Imamu Shawkani kan ko ɗon ka hatti. O wi, "Wa qad zada al bala'u ba'dahu wa sara ashadda mimma wusifa." O wi albala on fewndo Imamu Shawkani gila on tumati fewndo ko duuɓi, woni duuɓi 100. O wi albala on ɓeydi, wonti no ɓuri tiiɗude ko o sifi ɗo ko. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Doole ala, feere ala, kattande ala, sina immorde Allah towɗo on, mawɗo on. Torki Allah yo Allah o ittu ɗum ɗo. Kala ka ɗum woni, ka Allah jarribori yimɓe e leydi l'Islam, ka ɗum ɗo woni o yo Allah ittu ɗum ɗo. Wonɓe e mum ɓen, Allah anndin ɓe ɗum ɗo ko meere ɓe, yo sorto e muɗum ɓe jarriboraka ɗum en, ta Allah jarribor ɓe ɗum. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin.